jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiral jamma beela yo Allah yurmo musidɗo men Diallo siyafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetede sawru gandal nde mawɗo men professeur Aboubacry Moussa Lam tawi koye damal nayi ɓiwal ngal hono pinal tubakoɓe ko ngal damal kadi woni damal batidingal e deftere nde ko adi nde eɗen gara e uddirka ka jaranoɗen ko won cooji tubakoɓe kadi biyoji waɗi pinal ɓaleɓe Afrique yatirde caggal wona traite ɓaleɓe walla jimadi tubakoɓe ala waɗi ɓaleɓe tardude ko gandal sakterenoka koko suuɗeteno ma neɗɗo heble ko juuri nde fuɗɗa udditede e won gande ɗone kadi ko wasde ƴewtidade holko telɓini pinal ɓaleɓe Afrique so tawi yontaji pelle natti tawtodirde saabu traite ɓaleɓe walla golwole tubakoɓe bonɓe bomɓe hewɓe e sagataɓe Afrique holno gandal rondontodirta misira hanki foof ɓurno wawde suudde gandal kono ha laamu ngu yani gandal meeɗani tajtajdirde ha majji nde noon wona suudde gandal walla bayinde gandal majjinta ɗum walla dandata ɗum ala majjinta gandal ko rendo harsinede ha ronka dejje so ɗum yawti pawen hen wonde ala foof ɗo yiya gandal ina bayire ala foof ɗo woni yeru mum ko leyɗele baaɗe no Faransi en e Amérique en walla ko nandi hen gande mumen ɓurɗe luggidde keɓotako ko sirru mawɗo taari ɗumen ko bayirte e duuɗe jaaɓe ha tirde ko gande jaaɗe ha natti hawde kono gandal kala bawgal firtude hunde wona noon tan heɓorto ɗum gonɗini ɗum koso ɓalejo ummima ɗo janggoyi Faransi won fannuji gandal haade jomum wawde janggude ɗum ma jaɓa won sirruji te so diwi ko haaldano so renayi ko hen fittadu mum heddoto ha joni dey tubage mum yidde mbuuɗu nde ƴewridi tawi maccugagu natti yaltinde bénéfice kewɗo wat feere no maccugagu iwri kono tubakoɓe e kenji mumen daari koye nannude e hakkillaji yimɓe wonde so traite ɓaleɓe dartinama ko Allah e jurum deragu woni tubakoɓe ko gonga ɓen ina goodi ko wayno Victor Solskjaer gurnoɗo hitande ujunere e temedde jeetati e nayyi e hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeenayyi e tati e woɗɓe nanduɓe mum kaɓanama ndimagu ɓaleɓe kono haala mabɓe watti teskede konde machine cuurki fuɗɗi wawde lomtade maccuɗo siftinen ko hitande ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e jeetati maccugagu momta e Faransi tawi nden machine ngaji puɗɗima yajde e leydi he machine foliri maccuɗo walla liggoroɗo bawɗo wonde foof ko tampata ha ɓata waɗata guero te ɓuuri neɗɗo hewde sembe ndehe noon wona jurum deragu mehud dartini traite ɓaleɓe itti maccugagu ɗum jeddude ɗum foof yo rutto e tarih Amérique Amérique naaɓe rewo e worgo kaaɓi e koye mumen hakkude hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e hitande ujunere e temedde jeetati capanɗe jeegom e joyyi rendiniɓe koko faati ittugol maccugagu rewankoɓeɓe gardugol Ibrahima Lincoln gurnoɗo hitande ujunere temedde jeetati e jeenayyi ujunere e temedde jeetati capanɗe joyyi e nayyi jinno ko maccugagu iwa worgankoɓeɓe kañumen jinno ko yo maccugagu duumo ɓaleɓe liggine ƴewtintoɓe foof noon nangi ko waɗi leydi ndi feccade worgankoɓeɓe ko ndema bukki e simme wurnata ɗumen te ka ndema namni ko juuɗe kewɗe ndehe noon ɓe mbawa woppude maccuɓe mabɓe jaaha rewankoɓeɓe kañumen ko usine aji jogui ndehe noon sinno ko saago mumen maccuɓe ndimnine beele ouvrier ji ma kew jobdi joɓate usto ɓeyde bénéfice joom kalisaji ina laaɓi kam ɗo wona jurum walla gañgu ɓaleɓe saabi haare hakkude Amérique naaɓe ala saabi hare nde ko goto e mabɓe foof yinno ko
ligginirde ɓaleɓe no welda mbiyen e fannu ɓurowo ɗum nabde o. So won e maɓɓe yinnoɓe tonngidde ɓaleejo ko haa nanno ɗum e tonngol gongol. Ina gasa ni tawa ɓaleɓe wonnooɓe worgo Amérique ɓuri tampude ko nde worgankooɓe Poola maccungaagu itta. Waɗi noon ko worgankooɓe mettin sabu ko Poola ko mbaɗɗa pelle darinooɗe e yande e ɓaleɓe sikkunooɓe ɓoggi kalifaandi taƴi koyna ɗumen walla mbara ɗumen. Ko ndeen fedde wootere wiyete noonde Ku Klux Klan teska e golle mum bonɗe ɓe gollatnoo ɓaleeɓe. Wonɗo yimɓe nannga nduppa ina nguuri, ɓe mbaɗa yerga, ɓe pella, ɓe turtira cattal. Ɗeen golle bonɗe ɓaleeɓe Amérique njejjittaa ɗumen haa baɗa te ko kanje ndondi haa jooni fitinaaji hakkunde waɗeeɓe ɓaleeɓe Amérique. Ina wayno e Afrique ne waɗi tuubak tottidde ɓaleeɓe ndimaagu mumen caggal nde njiimi ɗumen hakke duuɓi temedere ko ƴeewtaade tawi so ɓaleejo heɓii hoore mum ko ndeen bénéfice ɓurata heewde. Ndehe noon ɗoone nde Angleterre e Farayse ndokkata leyɗeele Afrique indépendance mumen wonaa njuru mumen e majje tolninoo ɗon ala o tawde ko ndeen jomen jawɗelen ɓurata fewnitaade. Ko ɗum addani e won mbinooɓe njiɗaa indépendance waawneede tottira ndimaagu mumen e alay sago. Ko ni tuubak abbutiri dow acciri laamu ɓaleeɓe suɓaaɓe kebla. Kono laaɓi hannde won ko heewi e ko ɓeen kono laaɓi hannde wonde ko heewi e ɓeen ɓe hakkillaaji mumen pulkira loowa miijooji ɗi njaadani e ko nafata Afrique walla no goɗɗo heewi wiide ni ɓe ngonnoo tan ko walaŋuuji. Jiiɗo oto mo anndaa fof ina waawi sikkude ko walan jogii oto. Ala jogii oto ko nanngoo e walan o ina yiltira no weliraa fof. Tuubak e mawnude peeje nani laamuuji ɓaleeɓe ko ñamaale ɗe ngannduɗaa ko nafi ñamluɓe ɓe ɓuri ko nafi ñamlaaɓe ɓe. Kono haaɗaani ɗon. Tuubakooɓe ñamli on ko ñamaale ɗe ngasaraa yoɓete abada. Sabu ɗum tuubak e yidde mum kaalis e waawde ɗum liggaade e yiitu feere nde ngannduɗaa so ñamliima mbuuɗu hitaande fof nguun mbuuɗu won ko jibinta. Ko ngu jibini ko ne kañum ne hitaande fawiino hennde e jibinta goɗɗum. E ndabba ina cuura tan ñamaande ma ina ɓeydoo teddude. So a ruttiriima noon a ƴeewi ko ñamlaneɗaa ko tawataa ka yoɓi ɗum gila ko ɓoyi. Ceerno ɗum wayi tan kono defngal fowru ni. Ñannde fof ma ara wiima holto beyilam woni. Nde tuubak loggi e daaɗe ɓaleeɓe nde ɗo ñamaande bonde o rutti o ƴeewi yumnittooɓe ɓe ngalaa njurum. Ɓeen ko FMI e Banque mondial. Ɗiɗo galleeji toppitiiɗi geɗe koppareeje ko kañumen ɗeɗɗata kala pawiiɗo ñamaande njogoɗaa mbaasaa jogaade a yoɓat ñamaande ma alay sago. Hakkillaaji fof ina kawri wonde ko nde ɗo ñamaande feŋi leyɗeele kewɗe mbaaɗe no leyɗeele Afrique ni e baasal duumingal te ɗo ɗe momtaaka ɗeen leyɗeele ɓamtoraako. Holko haɗi tuubak ko yaafaade nde ɗo ñamaande bonde ko waawi heen haaleede fof yidde mbuuɗu kam nana heen. En njii dow seeɗa wonde tuubak alaa ko fonndi kaalis ina jarani ɗum ko woni fof. Ko ɓuri raɓɓinde haala pinal tuubakooɓe ko pinal kaalis. Ko kaalis jogii aduna hannde o. Ndehe noon yaafaade ñamaande nde wayata e tuubak kono ƴettude laɓi taƴa huunde e ɓanndu mum ni. Hay sinno ma wonde waɗi yawaraa. Kono tuubak e mawnude ceetanaagal caggal nde fawi ɓaleeɓe e woɗɓe hono mumen ko amre fawnoonde forti koyngal ruttii kadi ina walla ɗumen. Ina annda wonde leyɗeele Afrique kewɗe heen nguuri koye ballal kala heen ndi heɓaani ballal leyɗeele tuubakooɓe koye caɗeele wonata. Safrataa yimɓe mum jonngintaa ɗumen heen sahaaji ni joomumen koye heege bonge ngonata. Ɗum waɗi doole e leyɗeele tuubakooɓe mbiyata ko hannde
sinno wona kañumen ɓaleɓe ɓurata wurde gurdam bondam yama taw ko ɗum gonga kono so ƴewtidama tawate ko hay e nder balle tubakoɓe ɓuuri woƴƴede ko kalis ɗum wona takkude tubago walla toñde ɗum ko howoti waɗi noon ko jambureɓe humpotiɓe feekuji ballal ndende ndi won sirruji goni e balle tubakoɓe ballata ɗe so tawi ko kalis balluɗomo heewi wiide ko ya sooru e leydi mum tawde noon ko kañum jogui dande coggu ko heewi e kalis o ruttoto koye mum so tawi ko ballal nguuro koko remete e leydi mum jomum heewi addandemo hay sinno wona kañum cohluɗa heewi ɗo neɗɗo yuppana e paalel mum jalaari orge beele walla kosam tawa sohluno ko gawri e maaro ballowo mo saaha e saaha fof so haalanima annat so wawnima a wawa salade saabu wonɗo heedanma e ngoon yeeso ballal wattinta waade kono ɓoggol karsangol e dande ballateɗo o ni nde ballowo weela fof yolbina walla ñeerna ɗon ndimagu aade nacci ɗon wonde so ɓurama ƴewtindede kadi ma tawe wonde won balle nguura ɓuuri nabde ko walloɓe ɓe waɗi noon ko heewi e leyɗele tubakoɓe ko ndemata ko ɓuuri sohlaji mumen ko heewi hen jarata heewi boom ko werlede ndeke so ɗe dañi ɗo ɗe juppi ko ɗe ɓurtira ko ma ɗum wallude e hadde jeykuji buukade kono ɓuuri bonde e balle mbaɗe noon fof koso juuti ɓe mbarat ndema leyɗele balleteɗe ɗe saabu hankkadi remoɓe coftanta liggade ko balle ɗe jeerete ko ɓuuri webde e jeygu ko rema e nder leyɗele ɓaleɓe ɗe ko hande o ene laaɓi wonde sokoye jeyguji hakkude leyɗele rewna walla sokoye ballal rewna tubakoɓe daari saabu yidde mumen kalis ɓurtude koye warde ngaaluji leyɗele mbaɗe no leyɗele Afrique ni basalle tamate guerte bukki e ko nandi hen tubakoɓe nannita ɗum e leyɗele mon ko cogguji mayɗi kamɓe ɗum ko nafoore wonaniɓe hen kono onon ko musiba mawɗo ɗum jogori jibinande won so ɗum dartinaka saabu ngaaluji moon foof jogori ko mayde pak gon toon ñamminteɓe ɓe mbawna koye mumen haydara so wona fortude goɗɗi e yoyitade eɓe ganduɗa nanata illa noddandu kalis ko ɓuuri raɓɓide haala balle tubakoɓe ballata on ɗe ko funti mawɗo woni ɗon funti mo ganduɗa rokkataɓe ko yeeso guiɗo jurumdero tawa ɓe daari e gonga ɓe siɓade ƴiƴam mon pinal tubakoɓe nani tuggude e Grèce hanki ha e Amérique hande ala fof nde tubago wawi wiide ina foti wonde ceerno leƴƴi fof e banggue pewal e moƴƴugol jikku ɓuuri hulɓinade hande koto banggue doole ala mo tubakoɓe mbaddete koɓe beela fof eɓe mbawi gaynude ɗum mo yeddi ɗum fof yo ƴewno Amérique naaɓe nanguirta yimɓe ina piya ina mbaglita Afghanistan e Irak nana e hakkillaji yimɓe fof kono noɓe gardiri to banggue doole ni ko noon kadi ɓe kettiri caggal to banggue nesuji e jikkuji tubako caggal nde wari diine ha wi pak woni joni koye bonnude neɗɗagal aade aduna hooram ɗo neɗɗo ɓuuri rendo gueɗal hay sinno ko on aduna tubakoɓe moƴƴini jiiɗi tukkude hen leƴƴi e rendoji e alay saago wona aduna juuhowo ngurdam aade so salima tongi ɗi ganduɗa alay saago ɗi gooda so tawi yimɓe ina jiiɗi wurdude ngurdam moƴƴam darima e ƴewde kala ko weeli fittandu mum waɗa woni koye soppude ɗaɗi mum ala fof ɗo tubago wawi rewde ha moƴƴina ko hakkille adi salade gorkati yankagal walla debbati yagal ala fof ɓe ndewata ha gona nesuji moƴƴi walla jikkuji moƴƴi hay sinno dey hoolaɓe leƴƴi Europe kewɗi kaɓama ha botolik yon gorko cusɗo darade wi ko ɗum bakkat bonɗo mo Allah bonni yaltina e yilirde fonde ardade leyɗele Europe denduɗe
ɗiɗo jikkuji nefniɗi ɗi jaadani e tagore e ɗi ganduɗa hay jawdi jikkahi ɗumen mbawa moƴƴinede hay sinno to leydi Amérique won yaaɓe ha kalfini église mumen gorkati mo suuɗa he kuuɗel mo moggina he leggel. so tawi pinal tubakoɓe daringal e yanñude nesuji e jikkuji baaɗi ni lundade teddungal aada e jaalima ma neɗɗo yaha ha jaafa jawdi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe oɗo katten hañano wonde so Allah jaaɓi garten e uddirka deftere nde. ene wayno deftere nde ko ɗo gasi kono heddi tonggol hono uddirka ɗum noon Allah jarama on jarama.